KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on Koorka Thierno Mody do e Piindi TV Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody jeben jalen beltoro den der galleji men Koorka Thierno Mody hallo mbawden wonde men cere e wende Koorka Thierno Mody woni jewtidi do men Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody ari yewtude leñol fulbe e findina ne hirjina de weltina bitali ne ita yewende Koorka Thierno Mody la ajri no hoddune Koorka kay machallah Allah jawanen tan ay nen mo biyanno mamo ne gel do cugule nyande fofi Allah do wissa ko hande mam saburi hande ko bonni ko sewuri kono hande Allah de sedim halde mo ala mi haldara mo ko yimo ko leer ko leer ko gonda hajuma ala hen wattam bin horema he banam dem he bingelam ka hal pulaar ha argay an kam an hulalla ganda yimo gon koy Koorka marna jaltata galle mon to jinna ma ngala ton ana ji ko modi da ho an ha andu don do bodo do leer Koorka ha soɗon jalta beddaji ɗo gandi mawɓe nane beddaji yahoɓe jumaji nane beddaji soɗon jaaha ƴeewi ko ɓornoto ɗon ko ha a sikki ɗum hay saji hulani Allah kam ƴeewa kam gijum bamman kam nane beddaji ɗi ha aɗa yaara waɗi gol ɓorngal ɓingal haram aɗa yaa ha ablaji baɓe daram ga a pari walla parani o sa jaabima kam waɗa mayde bonde ganda ka haali kono anda ko jaaberɗa ere mi haalanma ay mawɗo so hokki hoore mo ko respect ko kanko waɗi ɗum a faami heɗe mi haalanma noon c'est la première fois et dernière fois aɗa yiya kam e laawol aɗa nodda mi aɗa wiya kam ko ɓornimi komi ɓornani haajuma Allah heen te daram gay est ce que aɗa anndi kam an ardi mo kallata o mi hulani haydara ndenda hoore ma an joɗɗo an ko grand place joɗɗa est ce que aɗa anndi ko woni grand place ngannda hoore ma kala bindiɗo a birtiɗo ma halta ko woni haaju ma aɗa fonno jooɗa nder galle ma jogoɗa course ma mo timmani o hay mo yiwa course nandi timmani ƴefti nde waade junne royen ɗon damdimi ƴew daram gay oto wattude ani ko gijum bamma gijum bamma ala ɗo so woni ko gijum bamma heɗat nder bam nin nder jooɗi jonde mon waɗi maandu ay neɗɗo yo hokku hoore mum sutura so wonano ka mawɗo ni laafo ma no wayno ɗon comme no poti sambour ni kit laɓa oblaji o ko ɗettiɗo mi ay ko ɗum tan gañonnomi noon ɗum tan gañonnomi o ƴattimama kay mayde bonde yanema hay anda kay kit laɓa kit laɓa hay anda kay kit laɓa mbaɗa haala waɗi tuubaji maɗa waɗi no koɓe yiɗa wiide mayde yanema min mbiyata kit laɓa sinno ko bamman joni noon haaldema ma yiɗum kit laɓa anda kay kit laɓa ha lahara ɓoya ko bonmi o mi wonta halde no dañi chance ni kidla bata no yima dañi chance de ya ha deftaɓe Koorka Thierno Mody habi mon amour aɗane waño Allah heewi bawɗe oɗo o wande habi wonde nderani suudu ma mo jaltoɗa waɗe suudu mo gumbinenam Allah heewi bawɗe ka debbo abbo gila nanne ma ha hande mi ruttaki caggal avancement maɗa
aɗa andi so neɗɗo yeehi ha watti fawde ration ayi a ɓoccon machallah e français ɓe sambar ma faaɗino sambar ma faaɗino alhamdulillah eyyi haaɓi min mbaɗam gonno France o doro congan doro congan kay aɗa andi doro pourtant kanko guilomo yaha galle mo iɗinoɗen hodde o toon waɗiri départ kanko saha fof korko so dari noon omo yawno kam nollude mandat sukara korka way ngol ɗo lawol hani joni o noddani kam taw sukara korka ala mi sikkani joni aɗa no mbatte mi yaltinan numéro makko noddana kam mbiyamo kawma ko waɗi hospitalisé koko binda ordonnance uji o sahano kanko yiyam nodde pour nodda ko ordonnance uji jooɗe mi ɓeyda ration wona wonni ala baba kay hoto compose hoto waɗɗum ɗon sabu min aɗa anda nehrani kam ɗon holɗum min nehruɗa kam ko nundal hasko mbeɗa wasa mbeɗa ñama leydi ko nundal tan madame nana mbiman ko baɗam mi wawa noddude mo wiyamo a sellani goho mbiɗa ko a sellani ka defaɗo ɗum mi wawa wadde ɗum no tedde yam ɗum ko systéme tan ɗiɗi mi wawa fende ɗum ko fenani jokkere en ɗum ko fenani mi wawa fende bawal ɗum kam ko kalɗa ko ma jaforɗa kam sababu no fewi a yiɗa ñagata kam mi yiɗa tan ñagoɗa kam mi sawanoma pena pour nguura ko penani ɗum ɗo mi wawa wadde ɗum no tedde yam so Allah no teddi kan kon kanamour ko mbiman koɗo ko fenani wona fenade ka hospitaliste ɗo ka ñawɗo adu wonta ko hoore ma jam ko lewru ko gondade ko tagi alfo hokkelde moƴƴi ay neɗɗo bonnono neɗɗo bonɗo ko bonɗota min haaɓi ɓooyi andana moƴƴani a yiɗanan kam moƴƴere anani sa wala mbiya mi nehiraka fende nangaba nena fof joddollo saloɗo ko ñohoton ko ɗum fof ko fenani mor ya yo hakkawiya lewru gol fof ma allah hon sella te min hoɗomi haalade jaabo min hospitaliste min nden fenade e seppul min mbeɗa haala a jogarani dañdeyam ɗum hospitaliste mi fenata a neerani kam noon gara hannde mbiyayam ƴetto téléphone mbeɗa fena mbeɗa wiya sellani ka hospitaliste ma dañca ɗum hay ɗo koye lewru korko gonmi mi fenata allah ne windanami bakkar koto kam ne wasa jaɓede angam an haade a moƴƴani ka neɗɗo bonno mbimani ka neɗɗo bonno wayya adnande ni yeeso men sikkata adno ko noon e nenne ala lelo jooɗo ɗi fauteuil aji ala heure mo jiɗɗa fof lelo heure mo jiɗɗa kadi jooɗo min aɗan min mbaɗa yinma mbaɗa horsinma ka ɓinguelam ƴettuma mi guinirma mi nenam ɗum tawi mbaɗa tawa wiya nenne nenne baba de joguiɗo haaju tokosel tan haaju pamɗuɗo tan baɗam gonɗo France o doro congan lewru korka fof omo hewno kam noldude sukara korka way nduɗo lewru hani joni mi nananimo joni kam jiɗɗo mballa kam tan mi yaltina numéro makko noddamo mbiyamo babam ko waɗi hospitalisé o saaha ko gonɗo mom dans le coma a faami o bindana ordonnance uji min donki sodde ordonnance uji anani ni ɗum tan jinmi baba ɗum kam ndimagam hokkani kam ɗum de an baba ni hirani kam noon annen situation oblige anda ɗum a wallat kam ɗum wona haydara min mbaɗandi ɗum wona jikkoma way noddama mbiyama babam sellani ɗum ko woni hen ko an rafa walla ko min rafa kono mi wawa ɗum baba ka nehirani kam kadi mi watta ɗum min kay wonko min nehirani ma aɗa waɗa ɗum min nehirani ma yadde kaaliɗo aɗa waɗa ɗum kaali dan hokki kam guila mbiɗeni cukalel ɗum mawni nokku wona ɗum kaala me puyɗo anda fijirde e tello hoto mi yituma joɗɗa e dow fotayaji baba nehirani kam noon ko nehirma min ko mbaɗanmi ɗo ko fof pour onon ane nene ma tan ndam mbaɗani so nultino kam hannde ko onon tottat mi ñamon fay jeehe te ɗum ɗo kam mi miijaki ɗum haalande ɗum kaalir te hoto mi yituma lelɗa ɗo hollelto ɗo leloto less oɗom leloy fotayaji fotayaji wona pour lelne oɗom leli o suudu kaalidu wadde mbiɗa holɗum lelade suudu kaalidu onon kam min nenne yo wima kam koye hande waɗa mayɗo ponde hen KP hokkanno on Koorka Thierno Mody ɗo e Piindi TV
korka Thierno Mody. KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy butikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange ngañaari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma